Assalamu aleykum, banndiraaɓe, sehilaaɓe, mi salminii mon onon fof. J'espère oɗon e jam, alhamdulillah. O ko DJ Ben. Hannde en ngarii ɗo waɗde réaction, donc, walla kadi aussi haalde miijooji mumen, donc, ko faati e série gooto. Série, bon, mo nganndanɗaa hoore ma, o waɗi ɗo marqué ampleur, o waɗi marqué empreinte aussi e nder renndo men, surtout kadi e nder société men enen haalpulareeɓe, on peut dire. Woni série Arɗo Jeyla. Donc, ko série mo nganndanɗaa hoore ma, vraiment, vraiment belɗo. Il paraît ngonɗen koye saison 2, saison 1 joué no gasi, actuellement ngonɗen koye saison 2. Donc, saison, cikkanɗen ko saison 1 gen alaa ko ɓuri ɗum welde, mais sen ngarti kadi haa e saison 2 o, presque lancement épisode 1 saison 2 waɗa ko le 15, donc le 15 janvier 2022. Sans plus tarder, en njahat générique, après ngarten. Ok, caggal noon njeeɓɗen générique, merci de vous abonner à la chaîne DJ Ben Production et activer la cloche de notification afin d'être au courant de nos prochaines vidéos. Bon, avant tout, min, constat mo mbaɗmi. Constat mo mbaɗmi e nder séquence uji premier épisode saison 2 ɗi fof. Sa ƴeewi la plupart des séquences ɓe ngartir koye problème. Kamɓe fof, gooto e maɓɓe fof nana jogii problème. Eyi, gooto e maɓɓe fof nana jogii problème. Sen ƴeewi premier séquence o, l'absence de Jamila. Kenna. Jeenam miñam gadane ham Jamila. Kenna mawna ma Jamila ar. Ko Jamila jinmi yiide. O mana ara. Walla mbiyen disparition de Jamila. Parce que ɗo actuellement yummum Jamila. Donc, omo, bon, walla on peut dire nehnooɗo Jamila en fait, parce que épisode 1 caggal no ɓenni en paami heen ko heewi o jibinaani Jamila. Nehnooɗo Jamila o actuellement omon tan namdo Jamila, Jamila, Jamila. Et puis Jamila hay gooto anndaa to woni, à vrai dire. En cuwa anndude kam, en cuwa yiide e nder série o gannduɗo donc to Jamila woni. Eyi, sen njehii haa yeeso kadi, haa yeeso. Ndeysaan. Sen mbi Arɗo rek, en mbi Jeyla. Sen mbi Jeyla, en mbi Arɗo. E nder heen, parce que Arɗo e Jeyla, donc peut-être on peut dire hakkunde maɓɓe fuɗɗiɗo ko gila e entreprise, haɓe njiɗondiri heen. Yimɓe noon so njiɗondiri haa wonko tiiɗi woni hakkunde mumen, pour mbaɗa ɗumen, pour certina ɗumen, on peut dire weeɓaani vraiment ko yiɗde tigi, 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 tigi woni ɗoon. Donc won garɗo ene wiyee Malick. Lebbi jeegom nen mbeɗen sukke ma. An noon mbeɗa yiɗ ma. Malick noon, omon tan rewe Jeyla. Il y a 6 mois ko rewe Jeyla pour ɗaɓɓude ɗum dewgal. Et puis, Jeyla haa jooni haqqille mum woni koye Arɗo. Vraiment, donc ko geste mo nganndanɗaa hoore ma, walla ko leçon mo nganndanɗaa hoore ma, mo ɓe njiɗɗo waɗde tiré, vraiment, yiɗde weeɓaani. So yii haa nanngi, haa yiɗi neɗɗo rek, pour ngoppa ɗum waɗat problème. Mais sen nduttiima kadi haa e nder séquence uji, eɗen njiya ɗoon affaire goɗɗo. O woni holɗum? Caggal no Jeyla ummi pare Malick, arti haa e galle mumen, tawi ɗoon yummum. Donc, o waɗi frustré seeɗa, omo yoomi heen, ainsi de suite. Kadi, oto njejjiten, Jeyla, yumma ko wonno conseiller makko, wonno fof makko. Kadi yumma makko ene jogii haqqille mo nganndanɗaa hoore ma, vraiment, so conseiller ma, ma nanɗo. E ɗum tagi, Jeyla, o heɓaano won certains problème aji. Mais en njii, keɗoɗen Jeyla, caggal no haali problème o, caggal no haali konko o waawa oppude, caggal no haali Malick nana rewe makko il y a 6 mois, ɗin genre uji. Keɗoɗen, keɗoɗen noppi, keɗorɗen noppi men ko yumma ko haali. Jeyla, ko kaalɗaa ko, mbiɗa faami ɗum no feewi. Mbiɗa anndi kadi yiɗde ma e Arɗo ɗo tolni. Kono Jeyla, poɗɗaa faamde aan, hannde ka mawni. A yontii reseede. Hannde giƴi en e miñi en fof nene e juuɗe mumen. Kadi Malik mo njiimi o ko cukalel. Ene yiɗ ma, ene yiɗi kala ko takki ma. Ene waawi kadi jogaade ma. Arɗo mo mbiyata o, duuɓi 2 hannde a nanaani Arɗo. A anndaa fof Arɗo woni e dow mum. Duuɓi 2 aɗa jooɗi, aɗa fadi mo. Aɗa nanngi ndimaagu ma e fof ma. Hannde so Arɗo artaani, hol pertoowo? Wonaa aan. Min de sinno ko sagam, ɓernde ma nde ɗo, ngudditaa ɗum, kokkaa ɗum Malik. Woni miijo ma. Caggal yumma ko haali ɗum ɗo, on peut dire Jeyla waawaa faamde ko yummum haali ko. Parce que Pulaar ne wiya, mawɗo so leliima, ko yiyata ko, donc cukalel hay so tariima, hoyniima dow, waawaa yiide ɗum. Bon, yumma peut-être won ko haaliri ɗum, mais enen, est-ce que réellement onon yeeɓooɓe série bi actuellement, yeeɓɓe série o, yeeɓɓe série épisode 1, saison 2 o, est-ce que pour miijooji mon, est-ce que yumma ko ene foti waɗirde ni réagir? Donc, parce que hoto njejjiten saison 1, kanko won ko haalno à propos de Arɗo. Donc, n'hésitez pas de laisser en commentaire. Ok. Sen ngarti haa yeeso, haa yeeso kadi e nder série o. Donc, entre Dobidou e debbo makko aussi, eɓen mbaɗa ɗon soulever problème d'emprise encore. Donc, oɗo problème d'emprise mbaɗa en actuellement, problème o ɓurata waɗde e fes koye saison ngaji garooji. En ngari haa fin, fin, fin. Eɗen njiya Jaawo omo arti. Donc, omo arti e galle maɓɓe o. Ɓe mbaɗi ɗon kadi soulever, donc o dañata bébé. No yehi hôpital, o arti, docteur o wimo ko debbo makko jibinta. Donc, kanko Jaawo, debbo makko Jeynaba jibinta. Et puis, kanko sa ƴeewi gila début, yumma makko meeɗaani yaadude e dewgal ngal. Et puis, yumma makko nana waɗa mo proposé mariage, donc goɗɗo mo, suka mo nannganno mo. Mi sikkano tan ko mataw ko jibinani tawa tan, kono duuɓi 2, hay avortement o meeɗa waɗde. Kono kam mi meeɗano sikkude ko waawa jibinde. Jooni noon, aan hol miijo ma heen? Nen, ɗum wonno ko mi naƴƴo. Mi naƴƴi trop. Ɗo de jooni ko solution gooto njiimi ɗo. Solution gooto, gooto, gooto njiimi ɗo henna. Mbo ƴamanno maami hanki e hecci hanki o, ngaddoyaa mo ara. Ko cukalel tokosel ma jibinani. Eyyi. Aussi, ɗo ko juste rek pour anndinde yimɓe ɓe kadi aussi, des fois, docteur o, yimɓe ɓe ne njaha hôpital parce que wona ɗo tan njiiɗen ɗum. Des fois yimɓe ne njaha hôpital, docteur wima debbo ma jibinta walla ɗin. Mais ɓesngu noon, je peux dire ko Allah rokkata. Ko Allah rokkata, ko Allah haɗata. Eɗen njaha des fois hôpital, joomum wima a jibinta. Donc, Allah waɗa heen sutura, joomum daña ɓesngu. Donc, ko ɗiɗo affaire uji rek. Actuellement ni, vraiment, épisode 1, saison 2 o, omo addi difficulté, gooto e men fof nan wuure problème. On sait pas holno joomum waɗirta débarrasser de ces problèmes. Mais vraiment, vraiment, min mbeltiima e golle mon, e faayidagal mon aussi. Vraiment, la production kadi est très nice. Min mbeltiima au fond du cœur. Donc, amin mbi mon kadi aussi, njokke golle groupe Fouta Vision, njokke golle, amin kadi caggal mon aussi, padi les épisode aji keddiɗi pour min ƴeewa ko arata. Donc, min salmini mon, min juurima. Merci beaucoup.